bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi yankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde nulaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam salminde jarnade juurade kame ñagade duwaw e neldude dendagal bandiraɓe yeeɓi yankoɓe men to mbawi wonde nder dundu baba adamo kala duwaw caggal kay ndu jaltuɗen e oɗo bir ɓennuɗo mo ganduɗa ma en dañani fattange filande bandiraɓe émission mabɓe battam lamijo mo ganduɗa ma wiyete ko pamen pamminen Allah subhanahu wa taala mbo hay hunde tiyano hokki en fattange artude e ñalawma aset hande o ngam filande bandiraɓe oɗo émission pattam lamijo mo ganduɗa hoorema fa tabarakallah machallah wiyete ko pamen pamminen bandira musidɓe tedduɓe moon pam émission lowdi muɗum ko ƴewde kala ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni actualité e nder leydi Sénégal hani caggal leydi Sénégal mbawen arde memen hen seeɗa beele enen pammina bandiraɓe haqqi ko pamɗen ko ɗum noon enen nodda kadi dendagal bandiraɓe kala moni foof neɓe mbaɗanni commentaire uji ene waɗi fayida no fewi on sa kadi ina wawa wadde permettre yimɓe mbawa andude holton potata fawde koye ɗumen émission no aada yaari en garti e hattan Mawlana Moubarak joom baɗe bawɗe baɗo ko hani ndo hani joom sutoro aduna e lakaro dokkuɗen fartange tigui rigui tawten oɗo ñalawma en gardi vraiment enen gondi hen e musidɓe men tedduɓe mo ganduɗa ma heedimi junggo nano ko musidɗo men tedduɗo Mouhamed Ndim joom revue des titres fa tabarakallah machallah enen gandi ko kanko heewi arande en e ko sifa e kelle garwani jaydeji leydi Sénégal enen gondi banggue men ñamuga musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma kañumni ko Mamadou Sow ko fanniyanke tigui to banggue lawol ɗum noon kanko aussi enen jettamo enen jarnamo kono kay en gona tarto tan e nayi ɓijo ko baba Abou Diop mo ganduɗa ma fa tabarakallah machallah kañumni gollal mum darde muɗum tigui rigui e leñol ngol en mantini no hannirde ɗum noon kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe en dokkat konngol musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma ko kañum woni Mouhamed Ndim salmodire bandiraɓe haade men arde toɓɓe ɗe Mouhamed jaam Allah walema walla jaam Allah wiyetema Maodo Abbas mi e jaam walema jaam weeti jaam hiiti selon no lelori bismillah mi salmini dendagal yeɓɓiyankoɓe Pindi TV mi salmini Mamadou Sow mi salmini Mawdo Abou Samba Diop en calmini bandiraɓe foof e kuuɓal ɓe ganduɗa ko yeɓɓiyankoɓe ɓe ganduɗa ko ɓe kastata ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko pamen pamminen kono noon tigui ndeɗo yewtere witende pamen pamminen junggo men ñama heedi ga ko musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa ma wiyete ko Mamadou Sow Mamadou Seydou Sow Abbas salminama juurama yettonde tan no woni mi salmini bandiraɓe hettiyankoɓe meɗen foof toɓe goni toɓe goniri toɓe mbawi heddude bande dundu bande e aduna he mi neldiɓe duwaw mi ñaguimaɓe duwaw caɗal e kisal yo wona e wuuro wona e ladde mi salmini on kadi aussi onon ne windanimi ɗo plateau mo Hamadou Ndim e Anne Abbas e Kaw Abou aussi e technicien ji men ɗi aussi mi salmini mi juurimaɓe Hawa Diagne Djibi Dieng aussi merci kono noon Seydi Sow Allah jarama no mbiɗa ni mi witimo noon yettode nde ko kañum woni ko ani en ɗum noon ma en gar e toɓɓe men ɗi ganduɗa hoorema tabarakallah machallah en cuɓinima ɗum rendo ngo hen toɓɓere fof ma en mbaɗ meftande ma en gar e goppitgol oɗo gorko biyeteɗo Azoura enen gandi o naatino dumbirde kono noon o yalti omo waɗi rasé hoore nde ene laaɓi ceer ɗum ɗon ma en gar hen so Allah lamɗo jaaɓi kono ma en gar e toɓɓere men ɗimmere woni dialogue national deƴƴere nde gandanɗa hoorema ina teska Amadou Ba Khalifa Sall Idrissa Seck PDS deƴƴere nde ganduɗa ma eɓe deƴƴi ɗum enen jiiɗi vraiment andude ndeɗo deƴƴere holko saabi ɗum ɗon ma en gar e toɓɓere men nayyi ɓiiri walla tati ɓiiri nde ganduɗa hoore ma ko kañum woni alhaali Farba Ngom enen gandi ko ɓoyani ko avocat ji makko jooɗima kono hewɓe avocat ji kolliti wonde so tawi ñawore dawi so Allah lamɗo jaaɓi kanko Farba Ngom guile café tawata ko heeɓi liberté makko o yalto o yaha o hebtoye galle makko ɗum ɗon kadi ma en ƴewde holko saabi eɓe kaali ɗin ɗon kongi gosnirten noon ko jahaten ko toon to Côte d'Ivoire enen gandi Tidjani Thiam mo ganduɗa hoore ma ko candidat wonno ɗiɗo dumunnaji vraiment Côte d'Ivoire ene ɗum ɗon tan woni ko yardete attay o yalti o woppiti parti o arte parti o ɗum noon ma en gar hen vraiment jaaden hen e Mawɗo Abou Diop mo ganduɗa hoore ma ko fanniyanke on ɗon fannu no fewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en mbatta sowona garen e toɓɓere men arwaniri nde woni libération mo ganduɗa hoore ma woni Azoura Fall Mouhamed Ndim Azoura Fall o kanko ko ɓoyani ko o ƴettino konngui ɗi ganduɗa ma ndewani lawol o fawi ɗum e hoorejo leydi gonnoɗo ɗo le 4e président woni Macky Sall bi bonɗe ni so Allah caggal majjum noon omo fonno kay notiyade laamu o jagganomo ni hani premier ministre yehi toon jillu kono namdal ngal woni comme par exemple premier ministre
mo ganduɗa ma ko kañum woni Ousmane Sonko darinoma toon to assemblée nationale holliti wonde caggal ñalawma hande o ɓe gonta woppude neɗɗo ene ƴetto ɗo e ɗum ɗo te oɗo koko ƴetti holko saabi kanko o elle ko ñamtuɗo konngol makko hayso tawi vraiment o hokkani justice walla sa ƴeewi mbitaki e wonde jahal makko toon to ganduɗa ma woni Rebeuss elle wonko fotata wawde joude e justice meɗen Mohamed Nim holko mbawɗa famminde min e on ɗon fannu ay Abbas no mbiɗa ni kaccitgol Azoura Fall e pellital walla jaɓɓal walla haala ko Ousmane Sonko haalno en Ablaye Wade o meeɗi yiide wonande nde o jooɗi o yino yen gandu sen mbaɗi battre campagne aɗa jogii ɓe ngannduɗaa ko ɓen jaaduɗaa militant ji e sympathisant ji ko way noon son ƴetti laamu wonaa fof laamdoto ɗon parti politique son goni e terrain o aɗa daña ƴoƴ daña haangaaɓe daña waawɓe ƴettaade daña waawɓe miijaade kono so tawii a yehii haa laamiima a waɗat sende a subtoto malheureusement kan ha lelle nanani ɗum ɓen ɓe ngannduɗaa ko Ousmane Sonko président du parti mbiyami e yaadiɓe mum c'est vrai Azoura ene jeeya e militant ji ɓe ngannduɗaa ko ɓurɗi mantidade jeeyataɓe e lande Pastef kono hol poste de responsabilité o jogii e nder lande Pastef fof e wadde noon ɗum ɗo noon wona to Azoura tan fuɗɗi wona e Azoura tan fuɗɗi seɗen tesko on mo ngannduɗaa ko suko debbo jolnoɗo to Maroc wirti classe ɓen ɓe ngannduɗaa ko VIP ji tawi Macky Sall ne jooɗi kañum e joom suudu mum tiime mum haa ƴetti mais ko nde haala ka waɗi haa on suko debbo sécurité Maroc nangi ɗum e ko way noon ki hiiɗe mum ministère des affaires étrangères intégration africaine Yacine Fall ƴetti sifande signature e inde ma inde Mamadou Sow indam inde goɗɗo kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo yiyeɓe mbaɗa soutenir on suko debbo te pourtant ɗon ancien président de la république ene jogui statut ene jogui ndeɓe laami 2 jours après en jii Azoura on mo ganduɗa mo kalten ɗo haala mum waɗi live ƴatti président de la république Bassirou Diomaye yi kala mo yiiɗa Ousmane Sonko tan o duwi mi yiyata kam ko ƴattiɗo o duwi o teppiri kala mo yiiɗa o ƴatto donc ɗum ɗon acca ɓenni donc mais kanko tongama wiyama e wonde wona celluɗo men gar hen joni on hande o ari ha ɗo jomum nanggama ƴattoje ɗe ganduɗa ɗum ko balɗe tan d'après nde le premier ministre holliti à l'Assemblée nationale yiide wonande à partir de maintenant min mi meeɗa nannude junggam e gueɗe baɗɗani kono caggal hande ko min waɗata hen impliqué min adoro ɓorade injure fausse information ji eko way noon kala hen baɗ ɗum jeeyɗa yam mbasa jeeyade yam tolérance zéro donc neɗɗo mabɓe hande nanggam te ko ɓuuri ko hulɓinade nawa ko en flagrant délit 48 heures waɗa en détention garde à vue le premier ministre Ousmane Sonko yeehi waɗoy ɗum rendre visite mais ɗum ɗon wonko haalata joni ɗon ƴewa après holko wonata dande les magistrats pression walla ala yimɓe ne mbiyan ɗon ko ɗo yimɓe gandata l' indépendance de la justice mais en jii après woppira holko soit disant que jomum sellani manam eɓe jogui des dossiers ɗi ganduɗa ko kolliɗi Azoura Fall bon ko kangal maro ko hakkillo bon d'après nde waɗi subir des troubles psychologiques e ko way noon ndew dumba fo e wadi noon mais ko jalni hen ko tan ko kangaɗo mo ganduɗa jogui ko Lexus des belles voitures otoji ɓurɗi cherde e hande jogui ko des partenaires jogui ko des boutiques nde étudiant ji ɗi dañi ɗo probléme université Assane Seck mo Ziguinchor ko kañum yehi toon yi ene welditoya réconciliation hakkude étudiant ji e ɓen ɓe ganduɗa mais ha hande enen mbawi jaggude par ce que ko wiyete ko ɗumin seeɗa par ce que ɗum kosi gaddan ko mataw ko tan mi udda a faami on yiya ko kangaɗo jomum ne jogui permis pour la sécurité publique jomum ne jogui permis ene dogna wonata ko ala primature ene waɗa toon des live TikTok yiya ko kangaɗo eyyi on so tawi ko kangaɗo yimɓe anda ƴoƴ ko kangaɗo dewnaɗo en jii e jour mo ganduɗa hoorema o noddama toon to ganduɗa hoorema woni suudu toon to ganduɗa hoorema tribunal elle o ƴettino saaha goto o wi omo ɓorto ɗum ko ɗum stratégie ha andine mata o sellani walla ko ɗum holmo eyyi Abbas mi salminima mi salmitimama gongol ni par ce que mi salmininoma peut être mataw mi ara tan e ka Azoura somi ari hen e nder banggueji ɗi nder banggueji analyse politique walla côté juridique
bon côté juridique peut-être gadduto mi yaarude parce que comme ça pour tan mi wawa haalde tan no banggue kulɗe no yaari Azura bon omo sello o sellani min kam wona fa mbawmi haalde hen c'est à dire que mbawmi haalde tan ko fewuji ɗi no jaarni e par rapport e ko loi Sénégal jammiri e ko wone koduji bon ene yambira so tawi neɗɗo waɗama placé en garde à vue walla a jaggama waɗama arrêté saɗa haala taw il faut avocat ma tawtore ɗum woni goto ko ganduɗa hoorema les droits de défense ɗen neɗɗo hokka citoyen hokka kala mbawɗo wonande saɗa jogui wonande saɗa jogui saɗa jogui avocat e sa ala avocat même sa ala ko Sénégal avocat ɗum kadi aussi ne yamira hen normalement a fotani waɗede introsé taw ala hay conseil goto hayso neɗɗo ne foti tawtorede hayso neɗɗo mo garduɗa o normalement il faut waɗa seedantagal an hoorema nde namdeɗa nde ko ɗuminta soit daña avocat walla daña kam neɗɗo mo garduɗa ene holni kono ko ɓuuri yiɗede en général ko yo won avocat maintenant kadi aussi ne waɗi kuule balloji ha won avocat e nder code de procédure pénale ne waɗi article goto ne waɗi témoigné wonde so tawi a namdima a wiya sellani donc c'est un dossier médical mbiɗa ya udditani donc examen médical o aɗa jogui yamirore namdade ɗum avocat wawi namdade ɗum client muɗum maintenant noon les frais là frais batteji hen ɗi ɗum ko c'est le client la yoɓata wona état o yoɓantamo ɗum maintenant mo jogui droit wiide yo waɗen un examen médical maintenant le juge là aussi ne jogui obligation il faut jaɓanamo ɗum maintenant noon les frais ji là koye dow hoore makko on fofoto so Allah waɗi ko oɗon dossier médical ɓe jaari aɗa andi en justice kadi aussi wiyete kala tout ce qui il faut wona un document écrit ne jogui doole par ce que jamira baɗɗo ɗum o c'est un médecin qualifié donc aussi an aussi ka avocat ka magistrat walla ka ñawo jannguɗa ko kuule ɗigginɗa ko kuule kono aussi médecin o ne jogui haqqi muɗum ko tawi koye gonga o rewi waɗi wala clam o waɗani e gonga wala clam mais kam an ñawowo timɗo e kuule aussi a hokkat oɗon kayit mais ɗon est ce que an joni comme par exemple ɗon joni par saɗa waɗa analyse est ce que sikkani ko pression woni e médecin ji woni e magistrat ji par ce que le premier ministre déplacement muɗum ummade tan galle mum tan faye Rebeuss ala mbo ƴewta sowona Azura te pourtant wona Azura tan woni ton dumbaɗo ina heewi dumbaɓe wonɓe toon ɓo ƴeewi yani pourquoi o yakko c'est ça ɗum woni mi waɗa analyse juridique ha par ce que mi gasnimi ara analyse politique maintenant ko kalnomi joni non c'est à dire jinmi wiide analyse ma non fat jinmi wiide analyse ma juridique on ɗon joni mo mbatta o beela an a jaggani ko ɗum pression mo ganduɗa hoorema mbo premier ministre fawi e dow ɓen ɗon hani ɓen en mbaɗa en dokka en uddita on ɗon dossier no mbaɗa woni mbiyami ɗon somi ari ɗon koye analyse politique gonami mais so tawi mi ari analyse juridique jahanmi koye dow kulɗe ɗe no bindiri ene yaari bisimilla kulɗe no bindiri woni ko kalanmami nane ko maintenant analyse politique somi ari gaddotomi taw ko Ousmane Sonko en tant que premier ministre wona d'abord ko premier ministre Sénégal hande o wona premier ministre o wona premier ministre o ko premier ministre Sénégal ji fof wona militant makko wona mo wona militant makko woni goɗɗo e goɗɗo wona kam fof poti fodde makko par ce que hande ko ɓesgu makko hay so tawi ni wona kam woni président ko hande ko neɗɗo joguiɗo doole joguiɗo aussi hande hidma e nder leydi he par ce que hande wonko neɗɗo suusa wiide on premier ministre par ce que sa wi premier ministre a jaggori par ce que wonani noon par ce que ko mais ko kanko waɗi ɗum hande incarné goɗɗo so woni ɗo aussi mi yiyane premier ministre mi jaggori par ce que ko institution donc institution noon a fondat yimɓe fof haala ko noon a haali e nder assemblée a haali ni e nder média ji a wi kala hankkadi ƴettiriɗo henne ko tolérance zéro sen gartino ni hay sen duttorima banggue Ousmane Sonko ni woni dans l'opposition wolo joni joni haali ɗo haala Dame baddunoɗo e makki au niveau de Maroc Ousmane Sonko holko ngol wino ɗo ɓurno muusi ngol ɓuuri ƴettode o wiyano ala fof ɓurɗo ko ɓuuri jasde innama aade welani hay rewni ala o meeɗa yiide neɗɗo ɓurɗo jasde innama aade ha ɓuuri makki ngol konngol holko ɓuri ɗum jasde te pourtant hay goto pourtant laami ɓen laamide hay dara mbiyanima haade makko ni wiide yo so makki waɗi comme no Samuel Doni o adi wiide ko o meeɗa yiide innama aade ɓurɗo jasde innama e windere ha ɓuuri makki mais pourtant c'est un président de la république o wi noon mais ko institution ko institution donc so tawi neɗɗo yeehi côté analyse politique en andi Ousmane Sonko toujours meeɗi wuurade toujours ko wuuri sa yaari banggue kam analyse politique kamɓe Pastefien ji e nder politique moɓe mbaɗata so en jeehi côté analyse politique ma andu ene waɗi trop de patriotisme way kono ƴettude le parti mbaɗa ɗum devant la patrie aɓe mbiya ils sont des patriotes mais e nder baɗe mabɓe par ce que haade Sonko taw yaade ni hay les jeunes Pastefien là sa ƴeewi dans les réseaux sociaux ko ɓuuri hewde e mabɓe mon fof wi ko
podden ko wallude podden ko jaggondude podden ko jagande azura donc aɗa andi kam wadde par ce que min mi e nder hen ɓe sikki enen jurno toɓe nde mi yi e nder hen dendagal ɓesgu Pastef naɓe kamɓe kala ɓe ndinti ɓe mbi e wonde par ce que haade Ousmane Sonko yat est ce que on ɗon pression aussi Ousmane Sonko waɗi sibir ɗum addani ɗum yaade toon par ce que kamɓe foof ɓe mbi alay saago Ousmane Sonko nde Ousmane Sonko yeehi toon kadi kamɓe foof ɓe jalti ɓe jarini Ousmane Sonko e pression o kam ɗum koko ɓooyi ɗum koye régime aji ɗi kala régime garɗo ma waɗ subir pression par rapport e militant ji mumen ma mbaɗɗumen bon pression gadiɗo ni ko Ousmane Sonko en tant que premier ministre c'est lui qui mo ganduɗa ko kañum diriste ko yete ko la politique de la nation mo ganduɗa hande min de min teskaki to banggue histoire un premier ministre jaaɗo tawoyɗo neɗɗo mo ganduɗa nana waɗa en garde à vue joyde ɗum bien avant ni que anda ñawore mumen ɗo taƴana au moment où jomum nana waɗa placé sous en garde à vue e jaaha ƴeewoyde ɗum donc ɗum won signal mo hokkita par rapport e les magistrats ɗum ɗon kala heddino to banggue pression militant ji ɗi ɗum en jii ɗum à travers journée azura yahata nde e réseaux sociaux ɗum ɗon kam en foti kadi ƴewtede hande kala régime garɗo ko waɗata ko sibir to banggue pression par rapport e militant ji mum ɗum ko hunde fonde ƴeewede doyen fo e waade noon aussi vraiment eɗen jiiɗi ko yiyete ko indépendance de la justice kono noon enen jiiɗi indépendance de la justice ɗum woni ko ganduɗa hoorema vraiment kala ɓi Sénégal naji hannde ene namdi ɗum yo Allah waɗan en ɗum garen e dialogue national mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah ko régime kesso kañum eri ɗum ɓe erima vraiment yo yimɓe gar jooɗo jewtida ƴewto surtout politique men lelgo politique o mais elle sa ƴeewi e nder on ɗon dialogue won wiɓe ma jah kono won wiɓe jahata surtout ene jeeya hen mo ganduɗa hoorema deƴƴere men en jaagni aduna foof deƴƴere Amadou Ba deƴƴere Khalifa Sall mo ganduɗa hoorema hay so tawi ɓe jalti ɓe kolliti wonde ɓe cuwa ƴettude position deƴƴere Idriss Seck deƴƴere PDS te ɓeɗo fof ko gay kokkalli e nder politique Sénégal holko saabi oɗo dialogue ina nodde te ɓoyata par ce que dialogue o sum jumri ala vers le 26 sinon 28 ans donc pourquoi ndeɗo deƴƴere wonande ɓeɗo ces hommes de politique là bon min kam to adima bangam to mi sikku peut-être maraw hol dejuɓe hen mais mi sikku aussi mais il y a des informations aussi wonen maɓe deƴƴani bismillah peut-être Amadou Ba mi sikku soit taw haala kono Idriss Seck il paari wi ko yahani Idriss kam wiki yahani Idriss Seck wi ko vous confirmez que Idriss wiki yahani quoi si ok c'est une bonne chose l'autre Khalifa aussi min nanino ene yaha ɗum kam wonno information mais hanki ɓe mbi e wonde ɓe caɗi toute position hein ah peut-être mata ɓe change non Idriss nana waɗi maintenir la suspension donc wawi wonde hen foof kam min kam banggue yiyandam hooram so rewi lawol mbiyam ko o par ce que haali soɓe gonɗo d'abord la famille socialiste ils ont besoin d'une reconstitution le parti socialiste woni kanko Khalifa ko taxaw Sénégal l'AFP même l'IRD sax joni hay goto tanta ɗum avec le parti de Djibo Kala mi sikku yaɓe ki waɗi e wannoma hol joktiɗo ɗum kam cette famille socialiste là aujourd'hui mi sikku aɓe jogui hande holko ɓuuri wajjaɓe ko wona un dialogue so tawino kam min ko analyse am banni mais attends dialogue ko hunde ganduɗa hoorema ene moƴƴi e nder leydi par ce que aussi ko ɓe kalata ko haala politique leydi Sénégal dialogue o wonko haala par ce que sa ƴeewi dialogue o c'est à dire que ɓeɗo koɓe jooɗi ɗo ko ça ne fait même pas un an o woni troisième dialogue moɓe noddi ils ont appelé le dialogue de la justice ɓe noddi dialogue aussi conseil o woni troisième dialogue ɓuuri oyo wonno mo président wonno promesse maɓɓe wonno so ari wonde wonta e le conseil supérieur de la magistrature finalement o yalte on décision o arti hen dialogue goɗɗo wonno pour les élections législatives et finalement en même temps aussi o jamfiɓe neɗɗo ɓe jamfiɗa mbiɗaɓe le premier ministre ma ar jour tellement yen so weeti premier ministre ne foti adde mbaɗɗa dissude assemblée ɓen hannde sa noddiri men dialogue gaare jewten mais hol importance maɓɓe yaade importance yaade on ɗon dialogue maintenant deuxième situation jaaɗeɓe dialogue nde par rapport e temmuji beɗaɗi ɗi mi sikku ɗi cohlani dialogue automatiquement kamɓe hannde temmuji ɓe mbi ko haala systéme électoral walla la rationalisation des partis politiques hannde la rationalisation des partis politiques weeɓani
parce que a ƴeewi pour mbaɗa rationaliser les partis politiques il faut que parti fof yahana hoore muɗum parti fof mbawa andude ko jogui mais hande c'est très rare jaahin élection au Sénégal yimɓe mbasa yaade coalition aji donc kala parti ne wawi wiidem min mi waɗi apporté contribution am e nder tel coalition donc est ce que anen parti o ko jogui e pourcentage mo est ce que aɗa wawi ilmindemo ma sattude c'est ça maintenant question goɗɗo peut être sur la majorité woni côté législatif walla côté conseil élection locale maintenant problème o fof on wona élection législative wona élection locale harande fof ko sur la liste majoritaire o woni hollum c'est à dire que neɗɗo daɗa voix goto aɗa waɗa rafle tous les députés walla rafle ɗum woni ko heɓti ko conseil maintenant on ɗum ɗo c'est très rare parti au pouvoir jaɓa wadde ɗon cédé par ce que toujours ko avantage parti au pouvoir maintenant so tawi aɓe jogui anniye kamɓe dans l' opposition nde ɓe gontonde aɓe mbiyanno yo ɗum itte walla yo ɗum wayle aɓe jogui anniye waylude automatiquement par un décret automatiquement soɓe kaali position mabɓe tan noɓe mbawi waɗirde ma waji ɓe ɗumin ko noon ma wajiɓe ɗumin fitti ko ma wajiɓe mbaɗa sédé walla ma wajiɓe tawtuɓe Mouhamed Ndim so tawi nde ɗo deƴƴere juuti holko ɗum foti wawde jibinande politique leydi Sénégal par ce que ɓeɗo c'est des hommes politique gandorma waɗaɓe remarqué Amadou Ba ene tumetno ko kañum woni hande chef de l'opposition Khalifa Sall en jii darde muɗum e ɗum ɗo en jii également Idriss Seck en jii PDS ɓeɗo foof hande vraiment deƴƴere mabɓe nde ene jakini ɓesgu Sénégal naɓa ɓuurti surtout e oɗo politique hande gonɗe dogde nder leydi Sénégal pourquoi ɓe deeƴa eyyi min de toujours kaɗo haala dialogue national so haalama tan mbiyami fo way wade noon de notoyade nde ɓuuri par ce que ay Mamadou Sow ko kalɗa ɗo ko foof ne moƴƴi de kono sa jooɗima tan galle ma a tawtoraka janggo e jaam kala décision ƴettaɗo hen so tawi a yiyanen hoore ma ko an toñi hoore ma mais attends ɗon aussi aɗa andi oɗo régime gonɗo ɗo hande kamɓe ɓe presque pratiquement meeɗa nottade neɗɗo noddi men yewtere a noddi kam eɗen jewta minima ya manam ne waɗi probléme gonɗo ɗon mais so tawi comme par exemple min joni min noddima mbeɗa fiima mi nodduma eyyi non aɗa fiya mi aɗa nodda a fi kam a yi kam aɗa mi fiima laaɓi limti mbeɗa fiima mbeɗa nodduma ɗum e ɗum piruɗa kam e ɗum jimmide tan ko caɗe ko gonga caɗele ne gooti mais consensus noon ko ɗum woni ko mbaɗa sikki fada ko e yewtere nde dialogue national hande en kaali to banggue parti ji politique eɗen jogui plus de 300 et quelques parti ji ɗi ganduɗa ko seeɗa e parti ji mbaɗata congrès parti ji kewɗi nanɗo ko business eɗen jiiɗi yaade élection joguiɗa ko mouvement walla ɗum ɗo gara mi waɗa congrès mi tottuma récépissé am jara e listam Ousmane Sonko nde parti mabɓe waɗa ɗo dissoudre mais hol koye holon parti o yaari sous la bannière de holon élection ji local nde Déthié Fall yiɗi ɗo Bamba Fall mo Médina koye holon ɗum ɗo yeehi sous la bannière de Bougane Gueye Dany gam sa bopp e ko way noon wadde ana moƴƴi haale parce que ne waɗi ko heewi ko poti hal déjà eɗen jogui probléme parrainage ɗum ko foti haalede l' inflation des partis politiques ko foti haal financement ni des partis politiques mais est ce que joni comme par exemple an sa ƴeewi joni comme par exemple hande APR naɓe wiɓe gañjani au moment où ko subaka Allah pinda foof yimɓemen nen jagge yimɓemen nen piye yimɓemen nen mucce yimɓemen nen ŋacce a faami mais est ce que ɓen vraiment en poti wawde en jogui cuusal wawde yaade notuyade surtout ɗo ganduɗa hoore ma kañumen en jogui kulhuli e on ɗon fannu ayi kala ko jiiɗa e aduna wattinto tan koye tabal yimɓe même les guerres ɗo jaaɗa fof e aduna hay so tawi koto guerre hande ɓe mbima Vladimir Poutine e Ukraine déjà eɓeni hen en Turquie o waɗi invité Ukraine kanko Vladimir Poutine yoɓe gar ɓe jooɗo ɓe jewta kala ko jiiɗa hay soko guerre ɓurɗo hulɓinade aduna koye yewtere en jooɗo tan tabal consensus waɗa jimmiide ko alay sago yewtere kam ala kulli haalin waɗat so tawi noon jomumen jaɓani notoyade janggo e jaam so décision ƴettama mais en jii kewi ko Amali neɓe mbaɗi nde dialogue mabɓe mais plus de 300 et quelques partis ko yiya ko waɗama désormais waɗa autorisé en Mali ko 5 partis heddiɓe ƴeew donc bambodiral ngal alay sago waɗat a tawra enen fof mbaɗen woni 5 partis mais est ce que 5 partis walla 10 partis en 15 ha 20 ha 100 partis mi sikki ɗo Sénégal wawa wonde non mais ɗum fof ɗum ɗo ayko kalta ɗo ko noon ko toon ɗum foti haalede c'est à dire ko kamɓe poti notoyade goto mabɓe fof adda hen waɗa contexte mi yadani ɗum ɗo mi yadani ɗum ɗo somi fammi an yandema tan ko yiyam jaam notoyo non jimmiidi ko ɓe notoyo walla ɓe mbasa notoyade kono janggo e jaam kala ko par rapport no c'est à dire an position ma e on ɗon fonno an jiɗɗa keɓe notoyo walla woteɓe notoyo non min kam mi yiyata yoɓe notoyo ɗum ko intérêt mabɓe min
jimiide ko intérêt mabɓe ko gonga ko intérêt mabɓe notoyade ɗon ɗo ɓe gandi TDR uji ɗi hay so tawi ma wayi les termes de référence e ko way noon kono mbimi so tawi a notoyaki te oɗo dialogue ko dialogue mo ganduɗa min ji décision ji kulɓiniɗi ma ƴetti te ma wat betere so tawi a notoyaki janggo e jaam a suusa wulude mbiya yiyani hen hoorema par ce que mais dialogue ko arde kala mais en dialogue sa fof aɗa yiiɗo dial aɗa yiiɗo décision ngaji ƴette mais décision ngaji jaɓɓet tan décision ƴettata gasne yaɓɓe ci dialogue o il faut que aussi Mohamed pama gueɗel ay dialogue biyeteɗo en o e temmu les thèmes de référence ɗi mbiyataɗi Bassirou Diomaye ñande nde waɗi rencontre le 1er mai avec les syndicalistes là ko wiɓe ko dialogue mo noddi o oto waji ɓe jabtat dialogue o ne woni des politique te kam kadi wi dialogue politique o noddi duttuɗa kadi gara e nder syndicat ji mbiya dialogue o ngare tawtorde on ɗacce tan politique tan dialogue oɗo le 28 dialogue oɗo le 28 mo noddi ñande nde o hawri le 1er mai nde woni recevoir les syndicalistes là andi syndicats ji woni heɓe jahay wi ko les syndicalistes là ko dialogue o mi invité on yon ngar on jaɓe tan politique les politiques ne mbaɗa décider à votre place donc andi ha joni won gueɗe ɗe o somi nder ɗe mbiyata ko dialogue politique non attends non falmi ara won temuji goɗɗi te point uji ɗi mbiyata kala waɗa noon décidé ɓe jaɓata ko kala ko waɗa noon décidé par rapport e temuji biyaɗi ala ko bonnana kono bonnana opposition soɓe jahay maintenant thème goto woni moɓe cohli toon wajiɓe yo ngar tawtore so jeehi ɓe mbaɗa amendement te ɗum ɗo min jitti te wajiɓe opposition jaɓantaɓe yewti ɗum ɗo haydara goɗɗum sowona les révisions les pouvoirs du premier ministre non attends mbasen waɗi ɗon amalgame aɗa andi yimɓeɓe ne mbima soit disant que hande dialogue o c'est juste je veux un premier ministre plus fort min mbiya ala min jiiɗi ko ɓeydude pouvoir uji en jii dumbaɗo ɗo ene yiya holko rewra ko wadde atteinte à une personne assimilée au président de la République. Non, Premier ministre Ousmane Sonko. Et non, bim que c'est-à-dire qu'il a le pouvoir de la République. Mais en ganda les termes de référence ko kebɗa ko ɗon mbawɗa wadde basé wu. Janggo jam goɗɗum so addama ko yidde ɓeydude pouvoir premier ministre min calom jimmi hiide John dans ce cas de figure non jimmiide non point ji gaddaɗi ɗi point ji ɓe kaali ɓe jawteɗi ɗin kala ko ɓe mbawi wadde toon décidé ala kono bonnan opposition non attends wona dialogue wona ɗum tan par ce que dialogue goto fof haaldata ko yiyande mum ene waɗi ɓe ɓe ganduɗa ko kañumen les agents de droit ma jooɗo ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen bindata les PV jang après c'est le président de la république ko kañum jooɗoto e commission taƴaɗo ko kañumen liggoto hen ɗum ɗo e ɗum ɗo min jaaɓi ɗum ɗo aɗan dialogue so en jewri so min jaɓani ɗum ɗo ɓennani ndim dialogue aji mbaɗi holko landira wonko jaɓa ɗin to goɗɗi ɗin ha joni pourtant le président ɓenniren ko noon ɗaccan hakkille feewi ko des points dialogue wona tan le président de la république ko kañum wonata le décideur ala ko en jooɗoto jewtiden ha consensus par ce que dialogue o ɗum ɗo ko ɗum ko yewtide on landirno ko ɗum hoore mum ɓennayi non boɗo mi ara non ɗo a wawa en mbawa jugde donc moi je pense que c'est bon jimmiidema ko dialogue o arani taw ɓe cuwa yewtude taw c'est vrai que kalɗa ko dialogue waɗino ɗo les assises de la justice peut être ko haalano tonga ko en jiyani sina kono ɗum ɗo arani taw ɗum suwa taw arde ayi haalde nde ni darade nde on ɗum ɗo ko miniature tan mais golle ɗe ko nder ko commission golloto ɗum ko kañumen ƴeewata ko yewtida ko Macky kanko le président o nanno walla o wasata nannude ɗum gaccen ha nden kono kay ko foti ko waɗede yo waɗe mais est ce que nden so yonti par ce que toɓɓe nde nen ɗumen eyyi kono gaccen ha yewtide so Bassirou yawtinani mbiyen yawtani ko non yoɓe gonɗo tan Bassirou ne waɗa drimle tan non jaffuɗen non je pense que ɗuminen bon garen e toɓɓere Farba Ngom nde mi sikki ma taw jubbana en seeɗa tan parce que après hojomaji nan dogo no feewi technicien ji ɗumine parce que Farba Ngom il paraît que no wiite ni avocat ji makko jooɗi makko ɓoyani ko mbaɗi jonde nde ganduɗa hoore ma tabarakallah machallah ko jooɗima ko juuɗe jooɗaki hen mais jalti jooɗima ɓe kolliti wonde inchallah dossier Farba o tellement ko vide ha yetti nokku mo ganduɗa ma so Allah lamɗo jaaɓi ñande foof vraiment so wona taw noon juge uji koko leldi banggue walla koko guuri kala fof nde tawno eɓe jaari gonga Farba Ngom kafi haade men yaade keftar ko yalti ɗon kam mami waɗ une analyse juridique taw par ce que comme aussi c'est vrai no mbiɗani par ce que andi Farba waɗama arrêté ko juuri seeɗa awkaji makko ɗi jaltani kaali
kadi aussi ne waɗi c'est-à-dire ɗon pourquoi so neɗɗo dartinama tan avocat ji mum o diti ko tak tan jalta mbaɗa non aɗa andi haadema haalde hunde il faut rawo keɓa ordre en même temps aussi sa heeɓi dossier o taw dossier o ne waɗi ko watte étude mais aussi anne kadi avocat o ma jaaha ha namdoɗa rapport uji soɓe tumni soɓe ɗummini il faut wooda ko jiiɗa dossier ha jangga dossier o ha weccata ha ganda holɗum joom client ma wiya client ma o wiya hono sa heeɓi ɗiɗon fof ko happre kadi anne joddoɗa e client ma haalanma hen hunde nde no woniri anne aussi won côté mo gonda mo ganduɗa ko poɗɗa wajade client ma eɗo poɗɗa waɗide orienté client ma holno foti jaborade holno fotani jaborade holto foti yettade holto fotani yettade et par rapport kanko élément ji ɗi o jogui ɗi aussi mbattaɗi e dossier ma pour mbawa wadde contrecarré ko wiya e client ma ɗum ko côté avocat kalami rôle mum o jouat men donc so mbaɗa waɗe analyse juridique mi haala koleji foof koleji goɗɗi aussi ko état waɗi wonko tuumi farba noon ɓe jaltini infraction ngaji ɓe kaali hen ko wayno le blanchissement des capitaux ɓe kaali hen haala won kalisaji ɗi heɓatno won andi blanchissement des capitaux won par exemple keɓa kalisaji ɗi laaɓani walla kalisaji ɗi ndewani lawol jotodirɗa kalis o watte labtine ɓe mbi kadi aussi omo heɓanno kalisaji gummotoɗi dans les banques mais kala ko des transactions mais kala ko wawi wonde hen mi wiyata amo jeeyi gonga walla o jeyani gonga maintenant so tawi ɗum foof ne woodi ne waɗi preuve ay kalisaji wonto gummi wonto ɗi ndewi donc so ɗi gummi e so ɗi ndewi ɗo on kadi aussi ɓen e poti noddede namde pourquoi jomum heeɓi temps walla pourquoi jomum ari kalis temps mo laaɓani no laɓɓiren ɗum te onon aussi onon gandi loi ko yamirta hen ko ni ɗum noon donc ne foti leerde ha weccere ɓen ne poti arde maintenant ɓen noon andi état o est ce que o joodima ɓen walla arti ɓen ɗum kadi état o andi ɗum ko tawi kadi aussi tawi ko heeɓi hen des preuves ko yewtude ɓen ko les juges ɗa e foof instruction tawi ko waɗɓe hen enquête haɓe jogui hen ɗum ɗoji ɗum kadi kamɓe aɓene jogui dossier ji mabɓe maintenant kamɓe ɗum ɗon aussi les juges d' instruction kañumen mbawa yaltude kaala ɗum kadi aussi mi leerno seeɗa par ce que l' article 19 mi sikku du code de procédure pénale instruction walla enquête so waɗama placé e dow hoorema en juge d' instruction tu es tenu au secret professionnel manam a haalta aɗa wawi mande kaaloyta a haaltani juge d' instruction hay sa waɗi enquête a waɗi foof sa gasni dossier o tottita ɗum ko procureur de la république ɓen mais le juge d' instruction ala droit haalde ok eyyi maintenant noon kamɓe jogui enquête aji kamɓe noon kadi ɓe ƴe kadi ko tawi ko par rapport par ce que ɗawɗum joni ne seeti par rapport so tawi en par rapport à la cour des comptes donc la commission d' instruction won donc des députés cuttaɗi mais alors que dans les autres juridictions là ce sont des magistrats comme des juges jogui instruction maintenant les officiers de police judiciaire mbaɗe hen woni officier ji affaire police en gendarmerie ɓen aussi ne jeeye hen ɓen kadi aussi wonto ndewi wonto gondi donc aɗa andi wona politique addi nani ɗumen hen quoi ɓen aussi sont tenus au secret professionnel kamɓe so paari ɓe ɓenninta ɗum koye juuɗe procureur ngabboya ha yetto juge so jugement ne waɗa ɓe mbaɗa so confronté ok ko ɗon ɓe mbaɗata se confronté an Mouhamed Nim d' après analyse mo ganduɗa ma avocat ji Farba Ngom jalti kaali ɗum kolliti wonde e kaafe haɗa yimɓe yarde kaafe so tawi tan jour jugement o tawi tan tribunal tawi tan juge men guuraki lelaki par ce que hande kamɓe ɓe ñawni ɓerde est ce que an ɗon holno jiiruɗa ɗum beela ko ke mbi ko ene wawi latade walla jagguɗa tan ko dossier o ko dossier Farba de so Allah Mamadou Sow ɗo yiyat to banggue wonande mais aɗa andi kadi Farba ne jogui ko wiyete ko présomption d' innocence déjà ɗum ɗon waɗama bafoué wona enen fof en jii hay caggal nde ɓe keeɓi l'ordre bâtonnier ɓe keeɓi ordonnance ɓe mbaɗi conférence de presse avocat ji makko e hoore mum Farba e hoore mum anda ko rewɗa donc neɗɗo ma anda mo rewɗa beele bon c'est vrai ko dossier sentif mo 125 milliards o te on dossier hande waɓe no Hadim Ba en lo Kafri waɓe no Waly Seck en ni innama hen waɓe no Amadou Ba en woɗɓe ɓiɗɗo e premier ministre Amadou Ba e Amadou Sall en ko wayno ɓen fof innama hen déjà en jii to banggue bataille kam juridique Farba woodi ko fuɗɗi hen gagnade to banggue kono ɗo hande ɓe mbawa yiidemo ko ɗum ɗo min dewri to Farba Ngom en mbawa tan wadde fogalité par rapport e blanchissement de capitaux moɓe dewri Farba Ngom par ce que kalis ummiɗo trésor public so yiyama ko ɗum blanchissement de capitaux e ko way noon ne hawni c'est-à-dire no ganduɗa no mbiruɗa nani jomum en jiyani manam pour min jaggimi kalis so rewi e trésor public
on kam hankadi haal blanchiment haal non blanchissement dar ene wawi parce que neɗɗo ne wawi ittude ɗen koppereje yaha trésor public nan ɗum toon mboɗo jogui des marché mboɗo yiiɗi wadde ɗum ɗo to banggue transaction ji ɗiɗo ne wayno kono kam so rewi toon ne wawi yiyede joomum koko yiiɗi lawƴude kono noon fo ewade noon l'ordonnateur des dépenses ne foti waɗede convoqué no mbiruɗa ni joomum nodde hette kono ala mo ɗanɗen nodda ɗum waɗi mbiɗen koko mbiyami tan toujours ko gonga dossier o totti ɗum ko sentif totti pôle judiciaire financier totti ɗum sentif ɗum yettima hande non sentif totti pôle judiciaire financier ari ha ɗo fo ewade noon kanko so tawi tan ko o mona toon lebbi jeegom ɗi beele hankadi fotani ma joomum daro ƴeewe ñawoji mum eko way noon kono fo ewade noon min koko mbiyami ko tan toujours oɗo dossier min nangu mum ko vide ko mbimi ko hangue e cangue ɗum tan ɗon tan an kam lelɗa tan ke dossier covid quoi kono noon dossier covid en tout cas covid o wona vide en tout cas en nani vraiment avocat ji makko ko kolliti hen enen gandi inchallahu rabbi so Allah yanti hen kanko Farba so tawi ono felti notiyade kamɓe ɓe kolliti wonde inchallah ma Farba yaltu guila kafe bel Allah tawi ɗum ɗon ene laato en tout cas ko wayno wonde foof ganden kam hunde ene jiiɓi haqqillaji yimɓe no fewi no fewi no fewi ñagoɗen tan ko Allah subhanahu wa taala yo wallu en ha ɗum wawa ɗumin en garat e toɓɓere men wattidi ndi woni ko ganduɗa hoorema toɓɓere men jaaha toon to Côte d'Ivoire ganduɗa hoorema tabarakallah machallah Côte d'Ivoire ko Tidjani Thiam mo ganduɗa hoorema ko kañum wonno vraiment candidat mo ganduɗa hoorema kulaɗo e wonde ene wawi ƴettude laamu ngu yeehi ha conseil constitutionnel itti indi makko ni waɗi raye indi makko e ko wiyete ko les listes électorales a faami hani hande o ittama vraiment o presque pratiquement parti makko e hoore muɗum omo jogono ɗum tottude neɗɗo goɗɗo kono elle o artiri omon arte e parti o holko mbawɗa ha meftan min hen le temps que paden mawɗo Abou Samba Diop wawa joɗade kañumne koken ɗum konngol yawon ɗon fan e doyen ko ɗum ouf de soulagement ko fuɗɗi ko kam yiyede d'après nde omo ganduɗa ko suka debbajo Valérie Yapo waɗi contesté par rapport e kanko mo ganduɗa ko Tidjane Thiam to banggue nationalité mum wonande alay sago ƴewte ko way noon d'après nde ɓen ɓe ganduɗa ko ñaworɗi towɗi ɗi waɗi prononcé wonande o wawata yaade en jii quand même fuɗɗima gagnade parce que en jii élection kanko Tidjane Thiam d'après nde ɓe jeehi kamɓe landa PDCI nde ɓe jeehi congrès wadde ƴewde hol poɗɗo lomtade koye noon d'après balɗe ɗi nde waɗi démissionné 10 000 membres ɓe ganduɗa ko statutaire wonande ɓe ganduɗa ko rendinɓe jaale mawɗe hande sa yi ko wayno États-Unis ɓe mbima les grands électeurs kañumen carte mumen ne waɗa posé no fewi no fewi plus de 10 000 e ko way noon ko kañumen mbi minen emin mbaɗa renouveler confiance amen min tottide ɗum Tidjane Thiam donc taɓal fuɗɗima wadde par rapport e candidature makko kanko Tidjane Thiam déjà o waɗino ko yiyete ko recours fewde ministère de la justice pour ƴewtade ko yiyete ko nationalité makko ɗum kadi eɗen gandi wonko kuule mabɓe kalno hen ɗon ɗo ganduɗa ka ɓiɗɗo leydi ndi a waɗi renoncé a ƴeewoyi ko nationalité goɗɗo leydi gondi so tawi a arti a ƴetti on nationalité a ubbi ɗum a arti e jogue hebde national article 27 e code de nationalité mabɓe de 1960 yi ko seul an mo ganduɗa jibineɗa koye leydi ka ɓiɗɗo manam aɗa jogui nationalité française on kañum ɗum memanima te Tidjane Thiam eɗen gandi jibina ko France donc ɗum ɗon tan woni ko hawen hen ha yimɓe mbi ɗum ɗo de mataw ko ɗum gueɗe politique tan Alassane Ouattara peut être yiiɗi kañum ne wadde modification ji mum to banggue gueɗe ko way noon beele wawde hadde Tidjane Thiam ɗum kadi ene faamo to banggue keewal poids mo jogui e hande confiance mbaɗaɗo porté sur Tidjane Thiam déjà holliti tan e oɗo élection o dañani hay goto baɗɗo opposé yiidemo wonande minne komi candidat mboɗi yiɗi lomtade parti o kamɓe foof plus de 10 000 statutaire kamɓe membre statutaire kamɓe foof ɓe mbaɗi renouvelé confiance mabɓe totti konko Tidjane Thiam di noon haare nde gasan taw
c'est vrai que wodi tabal badangal kono non hare nde kadi ni jokki ganduda gasandi taw fewde kanko mo ganda ko président du parti PDCI on landa mo ganduda o roni dum gilay au fait Boigny en bon eden biatan eden jokka ƴewde wadde suivre de très loin ko yutno e odo problème politique ton do leydi Côte d'Ivoire ko noon Mohamed Allah jarama en gari e mawɗo Abou Samba Diop ko adi fof ko salmindema jarnademo e weltanademo hande noon bawo aɗa ñantino fewi machallah Alhaji Abassa ka moƴƴo salmini ɓe mamen ɗi min kom jinnoɗo moggade guelanani hangande so dole non kewa dole keɓa onon poɗi heɓitade ɗo émission ngaji tan jafɗomi min pofto ala kono sa fof amin jiiɗo hebde on jawama ko moƴƴi no fewi oɗo de ko Mamadou Moustapha de luguel poli boleji machallah ganda joɗɗo gandol konko jantuno ɗo wutte machallah ñanden musidɗo goɗɗo no haala e leela communication o min goppe haalde ko ñantoɗon ko mbimi ala wona noon hade so tawi min jalti simis laaɓi tan mbiɗen koko wultina mbeɗa ɓen kala ko jogui jaaɓe si simis tan ballani no gacce walla ɓe kaale gonga on jarama ko noon ko caggal nde calmindirɗen e oɗo émission battam lamiji biyeteɗo pamen pamminen en gari e dossier mo ganduɗa woni Côte d'Ivoire surtout enen gandi Tidiane Thiam ko candidat o wonno sene enen mbawi wiide kanko ɓurno wonde candidat opposition ɓurɗo joguede yakar ene wawi janggo jogade e leydi Côte d'Ivoire kono elle conseil constitutionnel mabɓe koko ittunomo ha laaɓi hande elle o mone koyɗe yidde artirede par ce que kanko yino haw waɗa démissionné o wima waɗa démissionné hande lelgo Côte d'Ivoire hande e on ɗon fannu holko mbawɗa famminde hen bandiraɓe a jarama Abbas a jarama ndim wallire yeppo jaltinoɗo haala ka o wona kañum tan ne jogui wondiɓe ha heewi ko jiɗen wi tan hande kala jiiliɗo jaam Côte d'Ivoire ko Alassane Ouattara foti wonde won gonɗo jiiliɗo jaam goho wodi gol makko o foye Boigny nehimo nehimo jaam yimɓe fof ne gandi kala ɗanniyanke kala ko ɗanniyankoɓe kala o foye Boigny ɗannino yimɓe tinat par ce que heddiɓe ko leñol leñma kaldanno ko kaldanno ko leñol leñma ko tongande piene mbaɗo hunde foof jaam gonɗo e Côte d'Ivoire o yo Alassane Ouattara yiilo ɗum saabu ko ɗum woni ko wawi wonde gueɗal keddigal ngal to banggue nationalité o acca deeƴa ko ɗum o haɓirano saɗi ɗon holko jiɗɗa wiide ɗon banggue nationalité woppa deeƴa holko so wi joni soma ala haala Tidiane Thiam banggue nationalité o wawa hadde Tidiane Thiam kanko bamakko en wiya ummi ko gouvernement façon hay canke Tidiane Thiam Amadou Thiam ummi ko ɗo e Dagana mais ummade Dagana nde wonde toon nde janggude toon ha gayni yeehi ha woni directeur mo ganduɗa kañum jogui journal mo ganduɗa fraternité matin woni directeur radio et télévision woni ministre de l' information woni ambassadeur so tawi neɗɗo jibinama tan woto wi aɗa ooya ɗum Côte d'Ivoire état Emmanuel Djullo nde woni maire meeɗi noddude Côte d'Ivoire naaɓe noddi wiide holko saabi leydi Côte d'Ivoire ko hoɓɓe tan goni hen banggue jangde Sénégal naaɓe banggue cellal banggue finance to wonaɓe banggue o wiɓe gacce kan haala deeƴa jeeyaɗo Mbolo Ali wonino président fédération mabɓe yetteɓe Diallo nan toon yetteɓe Keɓe nan toon yetteɓe Thiam nan toon Alassane Ouattara yo accu ɗum ko neɗɗo fiyano ha Côte d'Ivoire fuɗɗima deecude omo andi hande o won mayɓe so tawi gurtuno hande jaɓata hay o laamu kanko Alassane Ouattara wadde Tidiane Thiam ko waɗi ko fodde muɗum wonde noon ko waɗano ko kanko o ganduɗa ko ɓegue premier militaire mbaɗɗo coup d'état nde yiiɗi laamade itti mawɓe haalaɓe yiiɗi men yiɗi wonde kañum nan goto addi langue babbo yimɓe fof monti caggal piɗum darani Alassane Ouattara foti miijade hande o so haaɗi hande o ganduɗa ko Sall Bilen Goudé en yaade o haali Guimso en yaade o waɗi hande o ganduɗa Simon Eyri Babbo en yaade langue babbo en yaade o haali yimɓe fof yaade so tawi ɓen fundini militaire ji men gembi hayso ko utuno mbayi hawdemo gonga o foti ko hentade ɗum Allah waɗi noon ko Tidiane waɗi koko stratégie banggue politique mo ganduɗa nde ɗum waɗi ha gasi ɓe lomtini omo ganduɗa kañum woni Ernest Kumo Mambiye nde ɓe ƴeewi kamɓe fof ɓe miiji ɓe tawi ko yo mbaɗe stratégie kono il faut ko Tidiane arta altino démissioni talata alarba ɓe mbatti o artira ujunaji sappo neɗɗo mo baba wiyo ko kañen cuɓimo e nder temedere fof capanɗe jeenayo e jeenayo kadi eɗen gandi PDC RD wona parti to woto wona parti to woto ok hande o wonɗo stratégie ko ɗiɗi wonno so haɗama yaade kanko Tidiane Thiam yimɓe makko popɓe nandiri koɓe ƴeewa e wondiɓe makko wonnoɓe kamɓe fof
ɓe ƴeewa mo ɓe gemmi tan mais atsike on ɗon fannu joni comme par exemple hande pression ɓesgu Côte d'Ivoire naɓe en wawi ruttinde caggal conseil constitutionnel ha artira Tidiani Thiam e place muɗum walla non mi wiyani ne wawi artirde ɗum ko banggue saye kono jinmi wiide ko saye Côte d'Ivoire ñaawino ɓe kalanmaɓe ɗo joni ɓe saha kam leyani en e woɓɓe waɓe noon ɓe altan wata so ɓenno nguno lamata ko ɓe jaɓata par ce que mbi ko heccangue tan bamma koye Burkina Faso wadde ɗum fof Allah waɗi o yawti ɗum haytima ɗo foti ko o acca kadi ko constitutionnel uji ɗi yo justice o yo étato wonde puniro ajo sabu ñawanoma ñawata Côte d'Ivoire ñawanoma ñawata oɗo saaha joni ko dañataɓe hoto wata so tawi dañanoma wasiɗode 4 mandat kanko watara was wadde o organise o daña teddugal kala kawɗo to tota ɗum namatuma to e wonno ni toon to leydi Mali ɗum no teddugal makko so fellitiɓe hande kanko ha makko mo jeeya hen goho ko caɗele e nder leydi ndi saabu o fotani yaade ɗum ko goho ɗiɗi o haɗa ɓe ngannduɗaa ene jogii laawol waawde yaade tati o haɗa jogiiɓe ɓuuɓe mum e heewde yimɓe ɗum koko addata caɗeele e ndeer leydi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ne yetta Allah gila o fof e 1960 so nayi Oɓel Gueye meeɗa wadde coup d'état militaire meeɗa naatde heen kono noon wonko uurata toon so tawii ranake Allah falaaki ko wanno koko watta kono noon tigi ko wanno koko wattat danaka ko ɗum ɗo tan woni ko ɓurɗen yidde vraiment famde e oɗo alhaali mo ganduɗa ma nen toon to Côte d'Ivoire fitti tan ko yiyede yo bandiraɓe no mbawi sabbade en ko ɓoyata ma en battu artude e nden ɗon yewtere nde ganduɗa mi wiyete ko gande jarale ɓeyɗen wadde astade ko ganduɗa ma Afrique vraiment kala ɗo ganduɗa hoore ma enen poti wade en darade ma en daaro hen yawdude hen e mawɗo Abou Samba Diop vraiment enen gandi ko fanni yanke on ɗon fannu ɗum noon kay kanko nene ñagonomo ɗo Allah sillintamo seminamo Mouhamed ndim konngol ma battindigol altinde paaɗo so hawre e leydi Allah kono noon donc Baba yo Allah waɗane jaam Allah addu kisal adda ndenka mawɓe leyɗele ɓe e ardotoɓe ɓe yo neɗɗo laamu hade ka laminaɗo dokkaɗa ya laamu so hokkunoɓe mo natti yidde yo joomum accu maɓe hokku yo yimɓe ɗiɗo meɗɓe fof ɗo hokkede laamu nde bandu men cohli hen goto wi min bandam en cekra wuttana e mbaɗa e danam cohla ɓe fof ɗo ndire wi tan fof toon teddugal yoɓe janggu huttude teddugal kamɓe mawɓe leyɗele Afrique yoɓe janggu sa waɗi ko paɗɗo wadde ko jaaha gila aɗa yiiɗa mbasa joɗade ha koyneɗa walla ha ɓesuma hoyne walla ha ƴiƴe ma wufe waaleykum salam wa rahmatullah machallah en jetti en jarni dendagal dañɓe fartagre ɗo ko wayno Mamadou Sow mo ganduɗon ma tabarakallah machallah ko fanne yanke to banggue droit enen jettamo enen jarnamo en kettimo analyse makko baɗɗo fayida également Mouhamed Ndim kañumni tabarakallah machallah en ji darde muɗum e vraiment ndiɗo yewtere witende pamen pamminen Baba Abou Samba Diop noon gacceten ɗum tan ke Allah subhanahu wa taala kañum jogui jobdi Allah yoɓan men mo jungo balɗe moƴƴino battande so gueno hokki en sagoji men ko samedi paaɗo inchallah gartene pamen paminen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh